وما سلك من تلك السبل فجاجها فسبحان من خصهم بالحكمة والنور. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي من فيض بحره يغترفون ومن نوره يستمدون وعنه يورثون. سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام سر الوجود وروح الوجود ونفس الوجود وعين الوجود وذات الوجود ووجود الوجود، فإن وجود كل موجود متوقف على سبقية وجوده صلى الله عليه وسلم، فإنه لولا وجوده صلى الله عليه وسلم ما خلق شيء من الأكوان ولا رحم شيء منها. فدرade inde Allah jom yurmende hewnde huftidinde windere jurmittoɗo tagore mum nyalawma nyaawoje jettoje ngodi koɗo makko kanko jeyɗo bindi lamɗo nyalawma darnde o. Ko on min dewata, ko on min ballikini, en nyaagi momo yo yawtin en portingol e laabi makko hono ngol laawol ngol o newni e dow annabaɓe makko e welɓe mbo ko alda e tikkere alda e majjere. Amin. En juuli e nulaaɗo Allah mo jam e kise ngoni e mum, gonɗo sirru goodal, o woni ruhu goodal, o woni fittandu goodal, goodale ngoodi e dow goodal ina wodni ɗum hono on gonɗo goɗɗo duumotoɗo hañande duumare goɗɗo ko adide goodale ina ngooda takɗo konngol won o wiingol wongol woni ko ngol woni ko e oɗon woni woodi ko wonna hen woni ko waɗa woni ko to ɗum woni e no ɗum woniri to ɗum woni to e ko ɗum wonde ko ɗum woni ko anda ko waɗi ɗum ko to ɗum woni e no ɗum woniri to ɗum woni to ndeke ko waɗa woni ko wonde ɗum ko ɗum woni ɓeydatambo wonde ko woni nattude ɗum wonde ko ɗum woni ustatambo wonde ko woni nde wonno ko kanko woni ko adinde ko woni ina wona ko woni ko waɗa woni natta wonoyde ko woni omo heddi wonde ko woni kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. en jetti Allah e yettode nde o yetti hoore makko ko adinde yettoɓe mo enen jetta ko. En jettani Allah yettuɓe Allah e ɗen jettoje ɗe ɓe jettuno Allah haa ɓe dañi yettorade ɗum Allah. Nde wonno yettude Allah ene yettina Allah, yettade yettiɓe Allah ene yettina Allah, yettande Allah yettiɓe Allah ene yettina Allah. ɗum noon e nder ɗeɗo jettoje fof en mbaɗi ɗum beele eɗen daña yettorade ɗum Allah. ñalawma hande o noon min ngala haala, mi haalani, mi salminat bandiraɓe tan e juurade ɗumen nde wonno yewtere nde jogii ɗum ko ɓi nenam ko sehilam goto kala ene wawi lomtade goɗɗo o. ɗum noon min gittat fof tan min pawa e juuguɗe makko. hande ko hawri koɗo fof ko haaloɓe hade mbiɗa ko radio wadde kala hen goto ene timma yewtere yonta amen o minen e hamme Amadou Ly en minen kay min ngala hen sa wi Dono Sampate en Abou Diob en Mokhtar Ndiaye en Ibrahima Seydou Dia en tan haala gasi. kono alhamdulillahi rabbil alamin en deftata ko ɗo ɓe ndewi ɗo. kamɓe fotɓe ɓe duwanede en duwani maɓe, ɓen ɓe potɗen duworade en duwori maɓe. on mo duwaw tottate o en tottimo duwaw yo jabano en. duworte ko sernaɓe men, duwante ko wonɓe sababu o, duworte ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. hade ko kanko molate o danda, ko kanko ñagate o rokka, ko kanko hollate ko ɓurma humpitade ko mbiyamo aɗa haalanamo haaju maɗa o, an aɗa woni majjuɗo gandi woni ko e majjere majjani majji ko majjuɗo gonɗo e majjere wi majjani mo majji noon wi ene majjita majjere o anda no majjere majjiri o majjita e majjere mo majjide majjere majjani sabu majjere koko majjuno gila haydara majjani neɗɗo ko tagaɗo to nene woni majjuɗo. ɗum noon en dutti fo e jungo Allah. ɗum ko hen geɗal limiwal ngal ko habaru jayde rendini en ɗo hande e jaynirgol noon mataw ko jajnirgol nde wonno kala ko jaynuɗa jiɗɗa ko yo yaaj ko yaajata ko noon won jajnowo won jajnanteɗo won ko yajnate.
ko hanki ko e ko hande ko e ko jango ko. Hande noon nde wonno WhatsApp ene woodi, Facebook ene woodi, Twitter ene woodi. Yimɓe fof gonti jayndiyankoɓe. Yimɓe fof gonti haaliyankoɓe. Yimɓe fof gonti yewtiyankoɓe. Gelongal wi nde wonno gendiyankagal wonti ɓayre en hani moni kala fiito becce mum kono ñane mbareɓe dawra ma dañ ñolɗo e suudu mum sabu puccu ƴooga mbabba yara ko niɓɓere waɗi ɗum. Wadde hunde kala yo totte jeyɗo. So woni gonga e ma aɗa yiɗi ɗum gollade mbaɗen no Alhaji Abou Ndiaye en mbaɗini no Daakaa waɗini. Ndono ɗen haralleɓe waɓen Ousmane Makali en waɓen Hammeli en ngara kebla en. Kala ko neɗɗo gollal ngal o ummani so alana ɗum gandal o darani gandu mum o yahata ko e wembere so majji o majja o majjina. Yo Allah dandu en noon e majjere majjinore nde wonno anduɓe ko tato to bange alliyankagal ɗum kam mi suusa haalde ɗum sabu ko sernaɓe jooɗi ɗo minen komin pulariyankoɓe kono anduɓe ko tato. Gando danduɗo hoore mum dandi hono mum e gando leptuɗo hoore mum dandi hono mum e gando mo ganduɗa o ko leptuɗo hoore mum lepti hono mum. Gando leptuɗo hoore mum dandi hono mum omo andi no Allah wiiri omo wiira no Allah wiiri kono o waɗirta no Allah wiiri. Nanɗo no Allah wiiri ni waɗiri no Allah wiiri ni on kay daɗi kono kanko mo daɗani sabu o waɗirani no Allah wiiri ni. Allah haaja kay aska makko haaja kay gandal makko kala ko addi to Allah to hade tan wona jogade yummo muyninɗo wona jogade baaba kay maw taw ton ko ɓuri ɗum. Leptuɗo hoore mum lepti hono mum ko jiɗɗo marde martaba mum sabu somi haali ko mettata ko Abou Ndiaye te ko ɗum gonga mi wasan bo mi wasa ñamde jawdi makko ɗum noon yomi deƴƴu gonga o wona o deƴƴa no Allah wiiri ni o wirata no Allah wiiri ni o waɗirta no Allah wiiri ni. O wiyani o waɗani o lepti hoore makko o lepti hono makko e tawa noon garnoɗo o e makko yiɗi ko andude holno Allah wiiri ni. Danduɗo hoore mum dandi hono mum o noon ko biɗo no Allah wiiri ni wiiri no Allah wiiri ni waɗiri no Allah wiiri ni. Omo yamiri no Allah wiiri ni omo waɗira no Allah wiiri ni. Ndeɗo wiyande noon nde mbiyaten ko hen kabaru woni. Annabaɓe ɓe e lesa ƴeewi ɓe mbayata kono jayndiyankoɓe sabu ɓe garno ko jaynude konngol Allah ngol. Annabaɓe annabi itta koye konngol anda habar ɓe gona suhfiyankoɓe kono kadi aɗa wawi ƴettude kadi koɓe suhfiyankoɓe sabu sa wi suhfu Ibrahima o Moussa ɗereji ɗi ɗerewol ngol windande nde bindol ngol ko konngol ngol ene wawi wonde noon e ɗemgal alliyankewol woni lisanul qudra walla wona lisanul hal te ko ngol jomiraɗo hutori sabu Allah ala fo ɗo wiyata mi waɗi wiyata ko mi wi hade min mbaɗi tawa ko mi wi annabi o kala nde ari wiyata ko Allah wi saɗa jangto ko annabi o wi ko mbiyata ko annabi o wi wadde ko wiyete wi ha biɗo o anda ko wi nelaɗo o nelira ko ha on nelɗo e ɓen nelanaɓe ganda holko nelɗo neliri nelaɓe ɗum noon saɗa habru ko laaɓaɗa haal ko laaɓi kala ko rewata Allah kala ko jokkata en ɗam konngol ene bonna ko fetel wawa bonnude kono kadi ene fewna ko fetel wawa fewdude konngol ɓuri kural wawde woɗɗoyde ɗum noon enen fof eɗen ñaago Allah ko waɗa ko ɗo barke seerenɓe men e waliyaɓe men e jinnaɓe men yo Allah fewdan en ɗum kala ko ene wona cheytane yo Allah duncan en ɗum. Madiina Gunaas noon holli aduna o de ko tumeteɗen ko wodani e men kalmi ko dandam dow to Muritani to ñande fof komin sokaɓe wiye komin raciste en min jiɗa arabeɓe te neɗɗo wawa anje arabi wona julɗo
wawa wonde mbimi wawa anja arabi wona julɗo hade qur'an mo juldata ko arab hade nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko arabi sernaɓe men hono ko Abou Diop haali ko ɗo joni qur'an o riwtani pularo kadi bonnani diine o wadde mata wonde en nde fulɓe gonen julɓe parnoɗen pulako kay firtani eɗen gañi neɗɗo goɗɗo eɗen ñaago Allah ɓe paamani ɓe leñol ngol paamanani leñol ngol paamani anduɓe leñol ngol yo Allah famminɓe beele ɓe paamodira e leñol ngol ade men ñaagade Allah noon yo woɗɓe paamen yo Allah rokku en yettede paamodire yo Allah rokku en yettede paam guddirtumi kongolam ko en darima en jaari Madiina Gunaas en jarani Madiina Gunaas jarɓe ɓe Madiina Gunaas ene wawi ko yiɗɓe Madiina Gunaas gari e Madiina Gunaas ɓe tawi en ɗam maɓɓe Madiina Gunaas holmo ɓe jaranta Madiina Gunaas ɓe jaranta Madiina Gunaas ko ɓe tawi ɗo e Madiina Gunaas kono noon ndeno ɗen haade meɗen wadde Madiina Gunaas e nder Kunnas ceerno hamme jafoɗon mi taƴmi ko kilométre uji kewɗi min ɓuuri woɗɗude ɗo oɗo ummiɗo te addimi ko haalde jafoɗon ko haalde tan addi min noddira kadi ko haalde won komin ndooɓa min mbawa woppirde noon ayi wonde ɓi ceerno e wonde tanum ceerno jooɗimi ko yeeso ɓiɓɓe ceerno e taniraɓe ceerno wonde ko ceerno wonno ko ɓuuri wonde almudo ceerno haɓede hare ceerno wonko ceerno wonno ko ha gayna kaɓeɗa hare mum ko mbimi ko Madiina Gunaas yo en ndeno hade wontude Kunnas tawate tan koye kayitaji ko ni de Madiina wano ko ɗo ni ɓeɗo de gonnoɗo ay wonno wano hoɗno tawata ko natti waade no wano yo Allah dandu en noon e ɗum natta waade no wano ɗum nattirde waade no wano walla wasata nattirde waade no wano yo taw ko eɗen wi e pible meɗen ɗe weeyata ko e jamanu he e ko yoɗata ko e jamanu he yo taw en jiyani ɗum jiyen ko addi en koɗo tinnoɗe wonɗo neɗɗo ene jooɗo sikka ko wonno ko ene woni hen tawa diriɗon tinani won ko meroto Madiina Gunaas kalmi ko dandam dow won ko meroto Madiina te senanata Madiina rewrata koye ɓi Madiina yo on ɓi Madiina noon reeno wonde bamum aawa gawri kañum soña saaño nento ɗen jarabuji aduna ni ne keewi welo aduna o ne heewi laamu aduna ngu ene weli ko noon jimowo o wino anna nafsu tadma'u fi dunya wa qad alam anna salamata fiha tarku ma fiha لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها فإن بناها بخير طاب مسكنها وإن بناها بشر فخاب بانيها لا موجنا فونت سيدان إن نيانت فاسق يجن جاكينو شيدان يجن كومت ko mawɓe ɓe goppi ɓe koɗo yo Allah renan en ɗum beele ɓooyen ɗuwade e barkeji maɓɓe ɗi ko ɓe goppiri en ko yo Allah rokku en pible e sembe e hattan no ndenirɗen ɗum woto ko funtata funtu en woto ko homtata homtu en yo Allah ittanen e ɓerɗe meɗen anje añande o waɗana hen yidde e yiɗande woto Allah hollo en koye men yo Allah hollo en hoore mum woto Allah andinen koye men yo Allah andinen hoore mum yo Allah dandu en kala ko kulɗen e kala ko en ganda ɗum mbawɗen hedde koye men en mbawa hedande koye men fof yo Allah hedane en hen yo Allah rokku en yiɗodirde sibu Allah e wondude sibu Allah e wurdude sibu Allah e rende goɗo wuro Allah beele janggo kala meɗen duttiɗo e Allah aɗa naata e nder weliyo Allah hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh dawda seydi jaawi alhaji mouhammad saïd konelaɗo lomtiɗa e jappere seyhu tidiani